jam hiremon jam nyallemon musibbe kalirde meden tati kalirde debde radio tulde banga hatallo technology radio meden dingiral fulbe wondude radio meden kokoriko yewtere meden chakken peji ko talata kala so tawi odo saha hedi non ga bange eden gondi e buggol gol hono musidɗo meɗen Tijani Barili mo gorko mo pete wondude Sow Idrissa Souna wondude gelongal Gamaji Sare ko Alaji Saw wiyete noon eden gondi e Camara Ndiaye Adama Ly mawɗo meɗen Yero Sall wondude Hawa Hammadi Dabo en calmini bandiraɓe fof eden mbiyaɓe bisimilla joni on jehen to musidɗo meɗen Adama Boubacar o salmina bandiraɓe caggal ɗum tawa yen mawɗo meɗen Yahya Dia mo radio Kokoriko o salmina bandiraɓe caggal ɗum kadi o habra en hol toɓɓere hande nde jooɓiɗen so tawi Allah o jaɓi ɗum noon Adama Boubacar konngol yeeso ma. Jamiri Ceerno Amadou a salminama juurama en calmini Ceerno Yaya en calmini kadi hettiyankoɓe kuuɓam ndinani tan ko adibi laati wadde noon en garti e yewtere meɗen ƴenteje ko jamma talata kala wadde noon yewtere nde kono direct gonɗen ko ñande nogas jeetati lewru février wadde noon bisimilla moon e yewtere meɗen jarama Adama Boubacar en calmini dendagal simoɓe toon ɓe eɗen mbiyaɓe ɓe bisimilla e radio meɗen Kokoriko e radio meɗen Tuldude Banga e radio meɗen dingiral fulɓe ɗum noon joni o jehen taw yen mawɗo meɗen Ceerno Yaya calmina bandiraɓe kadi kabra en hol tiitonde meɗen hande so tawi Allah jaɓi. eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe on calminama on bismama e ɗiɗo radio ji enɗam tati garɗi ɗo henna no ɗi keewi wadde ni talata kala e oɗo waktu en jetti Allah kadi tawtorede ɗiɗo ñalawmaji saabu ñalawmaji kewɗi jawti e nde ɗo yontere hewɓe pittali kewɗi mbomima hen hewɓe ñawi hen hewɓe wonko mbawno natti e ɗeɗo balɗe jawte kono anen Allah ɗacci hen ha en garti ɗo kadi en jetta Allah won noon neɗɗo anda so ha janggo walla ko ha jenga no Alaji Oumar Lig Seyba wiiri ni en jetti Allah rokkude en kadi tawtorede oɗo ñalawma ɗum noon no mbirɗon ni arɓe ɗo ɓe fof on calminiɓe min calminiɓe e dow inɗe moɗon radio ɗi calmini on kofni on emin mbiya noon banggueji micro ji ɗi ene dilla wone moɗon ɓe uddani micro men walla jogui caɗele seeɗa yoɓe tinno ɓe udda beele janggo e jaam so tawi en kaali ene wawa yaltude no hannirta ni ɗeɗo balɗe fof eɗen dippa e toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe leñol ngol won noon kala ko ɗiɗo radio ji kaali ɗo kaltan koko nafata en walla ko naftortoɗen walla ko nafata kadi woɗɓe tawa kadi enen eɗen jeeya e nafoore he ɗo noon hande toɓɓere jiɗɗen suɓade ko ndeɗo hen so Allah haaji saabu goto mon fof hande ene andi haqqille mum ene rutto e ko wiyete journal woni télévision nate ɓosoje kaaloje eɗen gandi hande leyɗele ɗe ɓe goni koye foɗodirede leppi ɓe jiiɗi ko waylude ko wonno e nder leydi he guila e luwaji ewa leydi ɓurde mawnude hen e ɓurde teskede hen ko leydi mbanide Amérique
nde ganduɗa mawɗum garɗo keso joni o won ko yiɗi waylude e ko wonno ɗon gila nde heeɓi indépendance ene wonno ɗon ko leydi liberté kala diddaɗo dogɗo caggal nde ɓe mbaɗi indépendance ko toon yahata moloyo gila nde haare nord sud gasi an ganen leydi ndi ko leydi beldi oɗon nana foof onon fof oɗon gandi ko leydi amérique tan wonno leydi nde ganduɗa neɗɗo so hiisi naati ala fof ɗo police darnan ma namde ma kayen ma saka noon miijade jaggudema ga ruttuma illa tawa jiireɗa ko hunde nde ganduɗa laamu ngu ne haɗi ɗum hay ɗum ɗo ne ko ɓuuri en heewde jomumen kewani ruttede keewi ko sokede dumbede duuɓi kewɗi noon en jii ɗum kono en jii leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa eɗen liggani ɗumen no feewi ko nande français en e leyɗele allemagne no kaɓira ɗen ha kanƴe fof ɗe ndimɗi kala men garɗo ne jogui caɗele hay so kamɓe ne kasoji mabɓe kewani yimɓe men gañguji kewɗi ene kuccitina e mumen saaha saaha foof diɗɗe ene jagge ɓeɗe nawte afrique ha tengte mali soɗon tesko avion goto meɗe ƴittuɗo hen yimɓe ngala kayitaji nawta ndeke noon eɗen jooɗe leyɗele hay sen dañi kayitaji eɗen gonɗi hannde ɓesguji men wonko poɗɗen miijade won feere kadi hani mbiɗen ko cakken peeje won peeje ɗe min jiiɗi hannde cakken en jii yimɓe men ɓiɓɓe men e afrique naaɓe hayso ko wona afrique naaɓe goto fof yiiɗi ko dogde ara ɗo e ndiɗo leydi ɓe nana tacca e maaje nana maaya ɓe haalisa mumen nana kepte ɓe nana gara ha e nokkuji donka yiitude to payi donka heɓde walluɓe ɗumen sabu ngala walluɓe ɗumen kadi keddo duuɓi limdini gummima to gure to ganduɗa kaɗo keeɗi jettaki to payi ga e ko ɓuuri ene heewde so tawi en ƴeewi oɗo geeji hannde ko ñaami e ɓiɓɓe afrique walla e ɓiɓɓe tan ummotoɓe afrique tan guila e safal ɗum ha e haalpulaar mum ha e fulɓe ko wawi wonde foof eɗen gandi ne heewi no feewi joni noon ɗeɗo leyɗele gotiren fof wi ko so tawi gañima kamɓe fof ɓe ɓe jiiɗi habde taw koye hoɓɓe wonɓe ɗo ɓe taw garto haɓede ko balleteno guila social sécurité guila cafroɗe mumen guila jangde ɓiɓɓe mumen fof koko jogori waylede way kono enen wonɓe ɗo ɓe koɓe haaɓan ɓen hay sanno wona men jibinaɓe ɗo hay sanno won men hannde joguiɓe ɗon nationalité ɗum ko ñawande mawde e nder becce mabɓe e tene kadi wonko sikkete wonani wonmo cikkata wona raciste konngol ngol ɓe jiiɗa wiyede ngol tawa sa yi goho ɗiɗi tataɓo koye mabɓe jeeya hay so feeñani feeñoyde tan kono neɗɗo yeebi ha goɗɗo adda laamu ngu on sahano jomum yaltina takke muɗum on jii Donald Trump to Amérique to no waɗi on jii ɗo e Allemagne en Irlande en jii parti mbiɗi jiiɗa en jii Marie Le Pen en wonɓe ɗo hen ɗo Jean Marie Le Pen en woɗɓe nanandu ko jamma e ñalawma candidat ji garoji ɗi eɗen gandi goto fof hande woni e ɗemɗe maɓɓe ko immigration joni holno mbatten ha mbawen nannude e ɓiɓɓe men ɓe e miñiraɓe men ɓe e mawniraɓe men yiɗɓe arde ga ene ɓe holno mbawɗen nannude e haqqillaji mabɓe hannde no mbawata deeccude e leyɗele men haalisaji ɓe ƴeftata eɓe kalka ɗum e laabi ɓe mbasa yettade ɓe kalka pittali mabɓe million ngaji ɗi holno ɗi poti waɗirede ha jomumen mbawa dañde no jowɗiri so projet mbaɗata so commerce mbaɗata so jondinto eyyi saabu won wonɓe toon ne guuri meeɗani dillude meeɗani ɗaminade tawa e goto mabɓe ala kono wiye ujunnaje sappo lewru kono ne guuri en cellini e jaam ne jogui guese mumen nde jawdi ndi ɓiɓɓe ɓesgu joni noon holno ɓe ballirte e hol feere nde ɓe dokkete e hol feere enen nde ƴefteten saabu ɗeɗo leyɗele hay goto sasata e aduna saka noon ndiɗo leydi en jii ɗeɗo leyɗele hannde no mbayi anje enen hoɓɓe holno mbatten holno ndentirten no mbaɗirɗen ɗo henna pelle ha so neɗɗo ma yi nawte so tawi eɗen mbaɗi ɗo pelle jokkere en ɗam so tawi neɗɗo dañi caɗele rokke joni hol feere kadi no mbawɗen hannde sakkande leñol ngol beele jo ɗeɗo leyɗele yimɓe men ne ganda hannde ɓe bismaka ga henna ewa ko tampere kadi ɓuuri heewde hen kala mbiɗon arde gonga ko ma million ngaji bona ɗiɗo million ngaji liggaɗi ɗe a wawa liggade e hitande wotere dokka miñe walla mawni arda ɗum wasa yettade hen sahaji kadi sanko maaya walla majja walla ñawa e ladde he taw ummimo to woppi to yetta ga ɗum ɗon ko musiba alay saago ƴewɗen ɗum ko nden feere tan woni hannde min jiiɗi miijoɗen ƴeewen holno foti waɗede holno foti wonirde holno mon joguiɗo miijo holno ɗum gasirta e holko ɗanniyankoɓe poti wadde e kamɓe ne holton ko poti famde e holno poti jaɓirande hen ɗum ɗon tan woni ceerno Ahmadou Boukary e ceerno Adama ɗum wonno tan ko jinnomi ƴeewen so tawi wonko mbawɗen huccidade hen e wallittorade hen e on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jarama ceerno Yahya kadi ko toɓɓere wonde fayida ko toɓɓere jarnde yewtude kadi ko welde yewtude nde tawno ko ɗum goƴa men enen fof ndeke goƴa noon so ari alay saago yilane feere
ɗum noon joni on mbatten en jahat to Adama Boubacar to tan ƴeewen holo yande makko e ko ceerno Yaya haali ko hade meɗen udditoyde ɓoggol ngol so Allah jaɓi. Ceerno Adama. A jarama ceerno Amadou Boukary, en beltanima kadi ceerno Yaya Alpha e nde ɗo toɓɓere nde addani hettiyankoɓe heewi to meɗen ceerno Amadou eɗen keewi wasiyade eɗen mbiya ladde welani walla ni en jaftinante ladde welani kono ɓe taweten toon to cuuɗi meɗen sen garti eɗen jaha eɗen garta ɓe mbiya so tawi ladde welande on kewata jaali oɗon jaha oɗon garte so tawi on garti on mbaɗa ko minen ɓe goppun ɗon ɗo ɓe ko mbaɗani wadde noon ceerno Yaya no wirini ko hunde walla fayida holno ballirten yimɓe nde wonno en jii heewɓe maaje hay ni wonani e maaje ɗe kono kadi wonɓe ngannduɗaa kadi maayi tan koye laabi heddiɓe kadi ko halkaaɓe ɗi e ndeer leyɗele ɗe ngannduɗaa en jii yimɓe heewɓe ngannduɗaa ko waraaɓe taw alaa e dara mbaɗata so wonaa tan ko wonde hoɓɓe e ɗi wonde leyɗele wadde noon holno ballirten hannde ɓesguji meɗen haa mbaafa boomuyade tigi rigi wadde noon en gudditat tan ɓoggol men to baŋnge meɗen kay heɗotoɓe en e 078 90 06 85 so ɗum ƴettongoɗo joyi min mbawa jeeyde yewtere nde nanata ni kono kadi to baŋnge Facebook so tawi ɓe noddi page dingiral min mbawa nadde yewtere nde ceerno Amadou Koungol arti toon ko gonga ceerno Adama Allah jarama ɓeydal ma waɗi fayida ko mbiɗa ko wonde enen fulɓe ɗi keewi yoɓade konngol wonde ladde welani ndaw gonga ladde welani ladde kadi tawde wiya ko ladde ko ɗum haɗi ɗum welde gila inde nde wiya ladde gila nden waasi welde kono tan no ceerno Yaya wiiri en ni ɗanngal bonani kadi ala e meɗen bonnowo ɗanngal kono so dañama dañede ɗanngal dewgal laawol tawa fittandu bonata hen nde tawno mayde ko gonga kono wonna mayde arore e neɗɗo yimɓe jejjitto hankadi hoddiroji Allah ɗi pawno e joomum ɗi haqqillaji men gonata tan ko laawol ngol dewɗangol ko kangol woni ngol moƴƴani kadi wonno so tawi en duttima kadi to Allah to Allah wonɗo wi en holto en paw pittali meɗen ko en mbawa so tawi en gandi eɗen mbawi ɗannade tawa ko rewde laawol ngol ganduɗa ko laawol moƴƴol laawol ngol ala tana laawol ngol ala tohe ko ngal ɗon ɗanngal ɓuri wadde fayida kono so tawi en durni miijoji meɗen en ƴeewi ɗeɗo laaje jebbiroje ɗeɗo laade keddotoɗe ɗeɗo laade ɗe ganduɗa koye maayo no ceerno Yaya wiiri ni ko keeci o ñaami hannde a faamide e pittali ummotoɗi Afrique walla ni e leyɗele goɗɗe ɗe gona Afrique so tawi en ƴeewi en tawa ɗum tigi ko ɗum jaayiya ko jaayiya mo Allah addi e meɗen kono tan kadi no Adama Boubacar wiiri ni so tawi aɗa wiya neɗɗo an to paaɗa to ala ko mbatta toon waɗi ɗum ko toon welani ete kanko mo mbiɗa nono omo yima aɗa haɗa arta ɓernde makko ñawata e ko kalata ko sinno wonino dental ngal ceerno Yaya joni sakkiti en ngal wonde hol peeje ɗe poɗɗen jogaade peeje no mbaɗɗen haa so tawi gooto e meɗen hawri e lejal muɗum ɗo henne eɗen jogii ko renndinte joomum hebliri e nawte walla pelle goɗɗe keddiiɗe ene ngoodi tawa ko hono ndin ɗon mbaadi walla e ko nanndi heen mbele enen fof en ngartirta haqqillaaji meɗen ɗi e ɗum ƴeewen so tawi joomumen ina mbaawi walleede daña ko keblana toon haqqillaaji men daña ɗo jowi walla juuɗe mumen daña ko memi ko wona wiide ɗum tan keddude toon to paaɗon ga en ne welaani ɗum ɗo fof kadi ko peeje ndekere noon toɓɓere nde ene udditi ɗum jooni jooni tan
goto e meɗen fof rokka hen miijo mum mbaɗɗen